Salam alaikum bandirabe yebiyankobe leñolam ko dew tv tawi ko suka mo ganda dadi do jeydum kadi gollo gede payodinde ha tengti kadi e saha Dakar so yonti o ko haaju makko e hamuji makko ara do ngam gollanade Dakar Madina Kounass eden biya tan ciernu yi kala ko wada do kadi maw yop so Allah jabi Dakar Madina Kounass eden gandi ko Dakar mo ganda webantu njeta dum e aduno fodde ujunaji warbe bolbe ndenda e ladde tula hela ene dewa Allah fodde balde sap wona hunde wemde kono eden gandi Dakar so tawi en ngarti hen hande jaara en ko e duubi capanɗe jeetati e tati ko Dakar fuɗɗi eɗen gandi ɗum wona hunde toksere kono noon en jii kala hitande Dakar ene ɓeydo kala hitande Dakar ene ɓeydo holko ɓeydata Dakar ko joomiraɗo baɗanaɗo oɗo Dakar sabu yimɓe rendoɓe ɗo ɓe ndewata ko kanko joomiraɗo o yummi tagani yimɓe e jinneji sowona yo ndewam tawde noon ko noon o wi ɗo worɓe ɓolɓe ɓe jillani hay hunde fodde balɗe sappo goppa galleji mumen goppa kiraɗi mumen goppa ɓesguji mumen goppa foof gara teela e nde ɗo ladde ene ndewama ɗum ko hunde mawde ɗum noon ene mbiya yo Allah yoɓan en ceerno mawɗo ceerno Siraji Dine ceerno Alhaji Mamadou Saydou Ba puɗɗuɗo oɗo Dakar guila 1942 ha joni hunde ene yaha ha yetti juuɗe ceerno Amadou Tidiani mo ganduɗa kanko woni khalifa men kanko woni moƴƴo men ko kanko woni mo ganduɗa hande sa yimo tan ɓerdema ɓuɓat sa yimo a weltoto saabu sa yimo tan andat a yi neɗɗo Allah nde wonno won gandu goto o wi ɓe jeehino kaw journaliste o wi ɓe jooɗima ma won fedde 6 heures du temps to ganduɗa ko aéroport aɓe kali ɗon oyi ceerno Alhaji Mamadou Saydou ene jooɗi ceerno Amadou Tidiani Ba Diafa ɗon ene jooɗi ɗo gotel fodde 6 heures temps waylani jonde osliraki waɗani haydara ƴettuyani sal ligge waɗani haydara o wi minen sukaɓe wonnoɓe ɗon ɓe gore amen foof oslirima wayli jonde fodde laabi ɗiɗi laabi tati ƴettiti sal ligge o wi nde o arti Sénégal o jippi Sénégal o wi mi yiyani yimɓe Allah gala e Sénégal kono mi yii neɗɗo Allah laabtuɗo mo ganduɗa ko min yiri ɗum gitam on woni ceerno Amadou Tidiani Ba eɗen gandi ko wadda to banggue darde nde ganduɗa ko bammakko woni wonno khalifa kañum suuɓimo guila e gurdam mum wimo hande kala ko fonno tottirede e galle tottama wattama e juuɗe ma guila ndeno mo ɗowi ɗum dental ngal ene ɓaɓɓito bang yo bang ene ara tawdemo en jii Dakar 2024 mbaadi ndi e juɓɓudi ndi e ɓeydugol ngol ɗum noon eɗen mbiya tan yo Allah junnu balɗe mboɗo ero jeunesse sukaɓe yonta hande yakare janggo coppuɗi hande jaale janggo yoɓe gar ɓe jiiya moƴƴere wondi ɗo nde yoɓe gar ɓe jiiya ɓeydare wondi ɗo nde yoɓe gar ɓe gollano Dakar saabu gollanade Dakar ko gollanade hoore mum gollanade Dakar ko gollanade Allah mo gollani Allah Allah yoɓa ɗum nde wonno won gueɗe ko Allah yoɓanta ɗum hoore mum wadde gare gollon en Dakar enen sukaɓe ɓe ganduɗa ko julɓe tongguiɓe e galle o en jii moni foof wonɓe heedi machallah eɗen mbiya Dakar Madina Kounass yo Allah hokku en tawtorede hitande mo wuuri tawi eɗen ɓeydi e fannuji kala e nokkuji kala ɗum noon Allah jarama on jarama kala jeeɓo leñolam ko dow tv jaraje berele ñawnoɓe celle